weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mbaña to mbañ to winding to ferel to dabbe to dabban to ñaabina to jawaldi to gurela cooga hijaja tampidaro burguduna atena to lewe to buubo awdi kon takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno abou diaba sow to beelela gawdi wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie yidde e fandare jaagol gala kalfinaɗo ko fate cellal aade ko e nder yontere daratone nde e nder yontere wotere yo temme tati ujunere neɗɗo waɗ ñakko mumen ko fate haɓade coronavirus to nder leydi Sénégal laamu leydi Sénégal ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi commande 35 central ko fate oxygéne central uji pewnoji ko fate oxygéne hen central uji ɗiɗi noon koye ñande 12 lewru gonɗen ndu yettoto e juuɗe laamu ngu e to leydi Mali fedde hujjokintoɓe jangguinoɓe école aji laamu ɓe kolliri tigui à partir de altine jeenaya lewru gonɗen ɗum koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe to leydi Burkina Faso cour européenne des droits de l'homme ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe mbaɗi suspendi wonde ɓe jooyi ko fati kay e alhaali gartilgol oɗo biyeteɗo François Compaoré mawnuma oɗon taw ko mennoɗo Blaise Compaoré mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara o ɗacciti lundiyankoɓe jeenayo ha laaɓi 60 e jeena e wonɓe keeɓi goppitama e mbadi liberté provisoire to leydi Tchad catala bitengal wakti tamam yuɓɓini asata hande o taw ko seppoji men jaamiya miijo e nder jamena lamorgo leydi ndi to leydi Afrique du Sud Jacob Zuma mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi gonnoɗo e nder kasoji e hollirama tigui guila aljuma hanke mo tawe juuɗe safroɓe ko antirɗo e nder leydi he habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Afghanistan bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalawal e danwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi ciidi jiiɗa ciirol omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi so tawi a ƴettiɗe hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 19 rafi ne yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ronkoɓe sowade e rewɓe daroraɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydane walla gorko ladde ceerno Djiby Sy ko labdori ɗum alaɗo woni so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti ha haɓɓa walla gonduɗo e janowo e barogal ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi on namde ma tan ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy base makko ne tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nektet sara jeere Nektet ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Mali to Nioro commune ko tawate toon ne wiye Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71
ceerno Djiby Sy kañum numéro téléphone mum ko 42 ko 47 numéro ceerno Djiby Sy ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu mallaɗo wune musidɓe teddu malluɓe gandal hande ceerno Djiby Sy en wiye dendagal kelineɓe mum kala garowo yo addor nokku mum to waɗiri safruji mum ceerno Djiby Sy ko jawrande ɓen worɓe yawɓe yiitade koye mumen walla jippiɓe leeso walla usraɓe goraku omo andino yimɓe kadi o heeɓi leɗɗe kese pul omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo bawɗa wonde ceerno Djiby Sy komo Allah lumiri hande gandal mbadden dando faade makko moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall kane ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daara jangguinowo Qur'anil Karim ha sukore no deftere Allah teddunde daara wona jangguino français anglais woni de helloji goɗɗi kay tawno yaaden juɓɓude jangguin leydi Sénégal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene hebla sukaɓe ko fate banggue informatique ɓe jeyno labbipine ɓamtare mabɓe tawɓe keedata hen caggal daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui daaraji muɗuma daara rewɓe kane worɓe kala so tawi noon ko rewɓe ɓe ene tawi to sikka liberté 3 so tawi noon ko worɓe ɓe leste foire ha fayma toon to Kermassar daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en haɗojine sukaɓe yaalaɓe duuɓi 4 duuɓi 5 ha fayma duuɓi 14 daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall en udirde muɗi mum ha yaaji walande kala jiɗɗo winditade windide ɓiyum ha wawa hecce hen daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ne jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala hikka ɓe dañi candidat ji 10 ko fati banggue CFE ko jeetato woni hen gañiɓe ɗiɗo ɓe nde garno winditade tawan kadi ni hitande woɗɗoyi daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene windita yimɓe ko fati banggue cours de vacances ɗum noon fuɗɗi ko 2 lewru août musidɓe tedduɓe ha fanma lewru septembre sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe julɓe mbadden dando faade daara moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira jeeɗiɗi lewru juko hitande ujunnaji 2021 kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen eɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen Sidi Wul Zahaf ko jagorgal kalfinare ko fate cellal aade gendi Mauritanie o holliri aljuma hanki o wonde ko temet 350 e yimɓe joyo tawa ene gondi e mboroso coronavirus e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi o holliri noon so tawi ko doggol mabɓe Amrouche ko yimɓe tatto to wiyete Basi Kunu ko neɗɗo goto Walata ko neɗɗo goto Timbedara ko neɗɗo goto Ayyuna ko neɗɗo goto Barkewol ko yimɓe nayo Giru ko nayo Kifa ko yimɓe tato Kay Haydi ko yimɓe tato Mbuta ko yimɓe jeeɗiɗo Magama ko yimɓe tato to wiyete Elega ko yimɓe nayo Babaɓe ko ɗiɗo Mbañ ko neɗɗo goto Muhtala Hasar ko yimɓe
jeeɗi ɗo butila mit ko jeyanayo kermesena ko yimɓe jeetato medere dara ko yimɓe ɗiɗo to wiyete wada naga ko yimɓe tato kiisa ko tato roso ko yimɓe jeyanayo to wiyete ujefta ko yimɓe tato attar ko yimɓe joyo chami ko yimɓe jeeɗiɗo singiti ko yimɓe ɗiɗo mujeriya ko yimɓe jeegomo tigui zigza ko neɗɗo goto fdrika ko neɗɗo goto sehil babi ko yimɓe joyo zoerat ko sappo jeyanayo neɗɗo ak jusa ko neɗɗo goto noadibo heeɓi capantato e jeetato neɗɗo heddiɓeɓe kala ko nder nakcot lamorgo leydi Mauritanie so tawi ko nakcot noon legal lixar legal sebha ko yimɓe tato lixar ko yimɓe sappo dara nayim ko sappo e jeegomo riyad ko yimɓe sappo elmina ko sappo e ɗiɗo aravat ko sappo e nayo teyare ko nogas e jeegomo tujinin ko capanɗe nayyi e goho tafrak zena heeɓi capanɗe jeegomo e jeetato neɗɗo ɓe koleri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen temedere capanɗe jeetati e jeenayo kolkisama tawama tigui ko négative woni kepti kelal mumen hano hannirta ni paati galleji men yimɓe jeenayo kawrela diala e oɗo saaha joni bilan kono no winditi doggol coronavirus ɓe jettima nogas jeeɗiɗi ujunere no fawi temedde jeenayyi temedde joyyi capanɗe jeenayo e yimɓe jeegomo e nder ɓen noon hen nogas e tati ujunere temedde ɗiɗi nogas jeetato kepti cellal mumen hano hannirta ni temedde joyyi capanɗe jeenayo e ɗiɗo ɗum woni ko hawrela dialla ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aljuma hanki o Sidi Woulzahaf jagorgal kalfinaɗo ko fati e cellal aade o jooɗima battu mabɓe noon taw ko battu ko fati kay e ƴettude peeje e peccor o holliri noon e nder yo yidde widde mabɓe fandare mabɓe kay ko nder yontere dartone nde e nder yontere wotere yo ujunna yo temedde tati ujunere neɗɗo yo ƴettu feso mumen woni ñakku mumen ko fati e haɓade oɗo mboroso biteɗo coronavirus e nder jokli leydi he kala o holliri noon e nder jonde nde noon hollirama tigui oɗon campagne taw ko campagne yidde ñakkude fodde temedde tati ujunere neɗɗo ɗum fuɗɗoto ko ñande sappo e ɗiɗi lewru août ndu gonɗen ndu woni lewru juka ndu gonɗen ɗum o holliri kadi wonde kadi o holliri wonde e nder jonde he wonde kay nder leydi Mauritanie tuggui kay ko ñakkuji ɗi puɗɗi faade oɗo saaha joni dendagal fuɗɗiɓe ƴettude ñakkuji men e nder jokli leydi he kala koɓe temedde ɗiɗi e sappo e goho ujunere ene fawi temedde nayyi capanɗe nayyi e yimɓe jeeɗiɗo e nder tawtora batu ngu noon conseiller chargé des communications wondude directeur général de la santé par intérim wondude directeur général des moyens généraux et chef de service de vaccination ko ɓeɗo woni tawtoraɓe batu ngu e waɗɓe ha joni koye on fannu keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie ene jagorgal leydi Mauritanie ene jagorgal leydi Mauritanie ene gardina kay kala hitande ene kewno kay leydi Mauritanie jagorɗe leydi Mauritanie ene gadori kay e kala hitande ɓe gadori yaade ko wite gurte woni fofte mabɓe ɓen noon taw kadi koɓe kewi wadde gurte kamɓe gouvernement o ɓe kewi wadde ko dogue ɗiɗi hen rogere kala yaaha balɗe sappo e joyyi so gayni kadi arta rogere ɗiɗi ɓernde yaaha hitande hikka noon hollirama ɗeɗon gurte ɗe kayɗe mbawata wadde hitande hikka nde taw ala ko haytini ɗum to wona kay caragol oɗo mboroso biteɗo coronavirus ɓe koliri noon dendagal jagorɗe kala nde keddoto e poste uji mumen saabu ɓe mbawi noddede kala saaha ɓe mbawi sohlede e kala saaha ɗum noon nde ɓe gonata e poste uji mabɓe ɓe gona ko wiyete état d'alerte permanente saabu e kala saaha ɓe mbawa noddede ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie e dow lawol ummade Nouakchott fade Rosso ko accident auto waɗi to ɓe maggol waɗi dow maggol to wiyete PK 97 waɗi mayiɗo goto noon e barmuɓe hewɓe no fewi e nder ɓen barmuɓe noon ene tawe hen debbo goto tampuɗo sanne accident o ɗon waɗi tigui ko ñande alkamisa joyya lewru août gonɗen ndu dewden ɗum ñande alarba ɓennuɗo kadi hollirama ko bis goto jollunoɗo sappo e ɗiɗo neɗɗo kañene numde bagasuji ha teddi ko kañum kadi wanno accident tawa on accident noon o mabɓi tigui koye camion pannoɗo ne daari e dow lawol tawa on camion panɗo alano ko wiyete panneau de signalisation kolliroji tigui wonde danger walla camion panɗo nana yeeso makko on accident noon waɗino kadi mayɓe ɗiɗo e gañiɓe jeegomo e nder ɓen gañinoɓe jeegomo hen tato ene tampuno sanne oɗon accident noon wanno koto PK 6 tawa kadi koto rewo tigguinta faade Rosso 15 ɗo noon oɗo saaha joni warlaji kewɗi guila kay paadi to gorgol paadi to Brakna ha to Guidimaga kala kewi luɓade kay walla hutorade ko lawol rewoyde Rosso gam kay e oɗo saaha joni teskede tigui bongol lawol taw ko lawol bitegol route de l'espoir ha tengti kay tayre hakkude to wiyete Boutelmida faade e lega ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Mauritanie koto leydi
Sénégal paadena goto e yimɓe joguinoɓe ndenka e kisala woni taw kadi ko ɓattiɗo woni ko witede garde rapproché hono oɗo biteɗo Serigne Modou Kara Mbacké biyetenoɗo Fallou Badji omo yarano duuɓi 21 o yalti aduna e accident o noon waɗi koye dow moto o waɗino koye dow moto makko o fano koto Thiès ko camion ferimo tawaɓe accident o ɗon kolliri tigui o jooɗima ko juuti koninkoɓe faabo garnani mom ɗum noon saabi ɓe kolliri tigui ɗum saabi haw wasi hen fittanu makko hewɓe noon taw ko ɓeɗon witeɓe talibé Serigne Kara Mbacké kolliri e Serigne Modou Kara Mbacké kolliri hen metti mumen no fewi ɗum ɗeɓino wontude garmi gara hakkude ɓeɗon talibé en woni almuɓeɓe hakkude mumen e koninkoɓe faabo woni tigui sapeur pompier en ha e gendarmeɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men aljuma hanki o directeur des centres des opérations d'urgence sanitaire mo gendi leydi Sénégal hono biteɗo Aliou Badara Ly o holliri tigui ɓoyatama leydi Sénégal heɓ centre uji mum ɗiɗi gaɗani taw ko central uji ko fati kay e pewnoji oxygéne woni hendu fofirɗum ɗina centre uji ɗiɗi noon holliri tigui ñande 12 lewru août ndu gonɗen ndu ko nenni mbawata yettade e juuɗe gendi leydi Sénégal ɗiɗon centre uji ɗiɗi noon payi tigui hen goto fayi koto hôpital Dalal Jaam keddiɗo ma ya ha to hôpital Mofana siftinde on noon leydi Sénégal koko waɗi commande 35 central taw ɗiɗon central uji pewnoji hendu oxygéne taw ko hendu fofirdu ɗin noon e kala saaha yimɓe tampuɓe wallittoɓe fofango ɗum kewi hultorede e oɗo saaha kadi teska tigui yogga e hôpital uji leydi Sénégal koko mbi dak ɓen wallittoɓe to banggue fofango tawa kadi koɓe rafi coronavirus ɗum fundi bonnude e joofi mumen e oɗo saaha ma ballite to banggue fofango ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder waktuji nogas e nayyi tan leydi Sénégal wasi maire uji ɗiɗi tawa kadi ko maire uji yiɗɓe no fewi yiɗaɓe e nder commune aji mumen tawa kadi ko daranoɓe gam yidde kay darannoke tan gam ligganade posuji mumen e deydi mumen ko daranoɓe kay e kala saaha ɗoftude ɓesguji leydi ndi haɓade kay guila e wasam gollade ha e haɓade ɗanne suuɗe suuɗaru ha haɓade basal e rewtude basal ittude ɗomkaji e gueɗe kewɗe no fewi ko ɗum tigui ɓe dartono ɗina maire uji ɗiɗi noon kañumen woni yaltuɓe aduna e nder waktuji nogas e nayyi tan e rewtude gasne tan ɓen noon ko ɓen goni hono oɗo biyetenoɗo Abdoulaye Elimane Dia ɓurnoɗo lollidde kalajo on ko maire mo Démeta waktuji seeɗa pawi hen ko biyetenoɗo kadi Chérif Abiba Aydara on ko maire nokku biteɗo Bonkoto kañumen tawi yalti aduna Macky Sall hoorejo leydi ndi noon o holliri hen sunare makko mawde no fewi o dow hello makko Twitter o waɗi tigui message makko gam yettinde duwawuji makko e hollirde sunare makko feccude sunare makko e dendagal ɓesguji e famille aji e koreji e dendagal commune aji ɓeɗon ɗiɗo yaltuɓe aduna mo yettan yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade kañum e gollidi mum ɓe mbaɗi aseda hande o noɓe kewi wadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andin ɗumen kay bulletin de santé ko fate coronavirus to leydi ndi yarata e kolliri noon e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi wonde ko ujunnaje 4 e capanɗe joyi neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon 650 e jeetato neɗɗo ko ɓen woni tawaɓe ne piɗa mboroso coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen 16 ko fiɗaɓe mboroso ɓen noon hen capanɗe jeeɗiɗi ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o 4 e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o ɓe kolliri kadi nder ɓe cellano ɓe hen 60 e joyo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago yimɓe sappo kawre ladial leydi Sénégal e oɗo saaha joni doggol winditiɓe coronavirus ko 66 ujunere ene fawi 100 e capanɗe jeenayo e jeetato e nder hen noon 50 ujunere temedere goho neɗɗo keftiɗo cellal mumen ko yalti aduna e nder leydi Sénégal tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni koɓe 1,450 e yimɓe jeeɗiɗo eɓe leydi Sénégal kadi ne jogui ñalawma hande o 15,20 jeenayo neɗɗo wonduɓe e mboroso coronavirus taw ko antirɓe tawteɓe nder juuɗe safroɓe nder jokli leydi e kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen fedde hujjikintoɓe jangguinoɓe école aji taw ko école aji laamu kolliri tigui wonde kolli wiyete taw ko wiyeteɓe signataire fedde wiyetede signataire 15 octobre 2016 ɓe kolliri tigui aljuma hanki o ɓe joddinoma e
laamu sabbordu hesunduɓe joddinoɓe mumen ngam yidde ƴettude peeje kay e oɗo saaha joni yidde dandude ngal ɗo kuulal ngal capantati e jeenayyi ngal kuulal noon ko toppitigal ko fati alhaali guila kay gurdam ha e muccas ɓeɗon a jangguinoɓe école aji laamu ngal kuulal noon e oɗo saaha joni gongal tigui en commun woni tigui ballitegal to banggue fofago ɓe kolliri noon e saaha ɓe jodde laamu ngu ɓe joddima fadde waktuji 5 ñalawma hanki o ɓe joddima e laamu ngu ɓe mbaddi mumen batu tawa nguna batu noon waɗi ko nder salle de réunion de direction nationale de l' enseignement secondaire général ɓe joddima fadde waktuji 5 noon ɓe kolliri haydara ala ko ɓoosi e kaldigal mabɓe saabu kay ɓe kolliri laamu ngu yidde mum kay oɗo saaha joni ko ngal kuulal capantati e jeenayyi nde yaltata aduna nde mayata ha laaɓa ɗum tigui woni koɓe jiiɗi kabɓe noon ɓaade ko ɗum laamu ngu yiiɗi noon ɓe kolliriti kamɓene ɓe kolliri hen mette mabɓe ko ɗum ɓe dartini batu ngu ɓe mbaɗi noon communiqué mabɓe ñalawma hande o on communiqué noon ko erade dendagal ɗen pelle renduɓe ndeɗon fedde kala cete renduɓe ɗen pelle renduɓe ngal ɗon catal kala e dendagal yaadiɓe mabɓe e jangguinoɓe école aji laamu kala kamɓe kala ndeɓe gandata wonde à partir de altine garoɗo jeenaya lewru jukko gonɗen ɗum koɓe natoɓe e tikkere hofgo juuɗe eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal cateɗe kala nde mbawa tigui hormade beele tigui oɗon nden tikkere enen rewa lawol hano hannirta ni. Ibrahima Kebe ko commissaire du commissariat mo 4e arrondissement e dadiɓe mum ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo taw ko dartornoɓe wadde trafic ɗon noon trafic ko trafic de sukaɓe e nder leydi Mali ha tengti nder Bamako lamorgo ngoji ɗum noon ko caggal kay nde gorko goto yeeɗo tigui ene wondi e cukalon taton taw ko sukaɓe rewɓe tokosɓe to nokku to wiyete pont taw koto wiyete ko échangeur to wiyete Tokoro Bougou pont mo Tokoro Bougou ko ɗon tigui ɓe mbawi sorɓinde commissaire mo 4e arrondissement hono oɗon biteɗo commissaire mo 4e arrondissement noon ko caggal nde on tigi ko ɗon tigui neli dadiɓe muɗum e gon neli gardegol capitaine Mohamed Lassina Koulibaly tawa kadi ko service ko ɓeɗon tawa ko brigade de recherche nde ɓe mbawi wadde abbade on gorko kay ko ɗon tigui ɓe teewimo e lawol ɓe tawi tigom wonde sukaɓe tawde ko ɗon ɓe nanguimo kanko e sukaɓe kala ɓe gartiriɓe ha to commissariat to nde ɓe juukimo to banggue namde noon kanko wat boni yo caggal kay nde o juuka ko ɗon tigui o felliti dustitade gonga ha laaɓo holi tigui wonde kay wonde ko ɓeɓe traficoɓe ɓen sukaɓe o haali kadi wal debbo gol neɗɗo goto moɓe liggotto o noon e kala cukalel kala sukaɓe ɓe nangui ene waɗi nokku to ɓe pottoyto e mum ɓe nawan ɗum ɓeɗon sukaɓe kala cukalel on hokkaɓe ujunnaje 10 woni 50 000 tawa ko franc CFA caggal ɗum noon holirama tigui ɓe mbaɗi tigui dewmi taguel haaɓe mbawi yittude e oɗon tawa kadi moɓe gollottono e kala saaha on wawi teɓede oɗon wawi teɓede omo wiye tigui inde makko Fodiri ko alkulal na o yettete ko Keita o ɓuuri lollide noon ko ñamma gasi o ɓuuri lollide ko nampa gasi ko ɗum ɓuuri lollide kene wona kamɓe o holliri noon fodde hitande joni koko noon tigui woni golle mabɓe kamɓe gollotto kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓe ɓenninama e juuɗe ɓe yesso procureur de la république mo tribunal de grandes instances e nder commune 5 mo Bamako ha joni koye on fannu keddoɗen aljuma hanki o jeegoma lewru jukko hitande ujunnaje 2020 renoɓe kaso mawɗo taw ko maison centrale daare mo Bamako e gardogol Adama Guindo ɓe nanggui tigui ɓaɗo trafic on wona trafic sukaɓe waɗa tigui trafic drogue taw on drogue o yiɗa nannata on drogue ko nder kaso woni kaso central o nder kaso central ko ɗon tigui o nannata ɗino drogue aji kanko teɓaɗo teɓiraɗo drogue o noon o wiyete ko Aboubacar Diallo o jeeya tigui koto nokku to wiyete Hamdallah e nder commune 6 mo Bamako o yinno tigui ko nannude drogue kewɗe no fewi e nder kaso teɗɗo ndeno ɓe teeɓimemo noon nden ɓe teeɓimo noon e oɗo saaha joni ɓe battimo e juuɗe gendarmerie taw ko gendarmerie territorial mo Bamako courant ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to Sikasso noon Sikasso hono Chougela Maïga ko hoore jagorde laamu sabbordu mo leydi Mali o waɗi inauguré to Chicago to Sikasso centre mawɗo no fewi taw on centre noon ko centre moftirɗo ndema ko wiyete pomme de terre pompiterre noon tawa kadi e kala saaha ko on pompiterre wawi moftede hen waktuji walla balɗe kewɗe no fewi taw bonani ɗum woni ko wiyete suudu wubnirdu walla mbiyana chambre des froides ɓe kolliri noon on ɗon suudu noon fewnan toon ndu waɗi inauguré ene wawi moftude ha ujunnaje 3 tonnes tawa ko leɗɗe woni tigui légumaji woni pomme de terre e ko nandi hen kala wawi moftede hen tawa bonani on ɓe kolliri noon ɓe jaaru nduɗon suudu tawa chambre froide jaaru mumen e qiime ha 2 milliards ne fawi 236 millions tawa ko franc CFA tawi noon hen 1 million ko ballal ummorade e laamu leydi Japon jagol gala kalfinaɗo ko fate commerce
tawtorama inauguration holliri tigi nduɗo suudu taw ko suudu ɓumnude woni chambre froide ɗam ma waw tigi wallude e ndara sima waw wallude sikka so e falde nde kala ko fati kay haɓade ha laaɓa e ŋakkugol e ŋabbugol cogguji e kala saaha ɗiɗon produit biteɗo pomme de terre ha joni ko leydi Mali keddoɗen enquête ko fati kay e majjugol walla mbiyana warango biyeteɗo Birama Touré majjuɗo meliw kay gila e lewru gila gila gida hitande 2016 ina jokki hano hannirta ni taw kadi e oɗo saaha joni ɗum yaari yesso hano hannirta ni caggal nde mandat dare waɗano e oɗon biteɗo Karim Keita ko ɓi Ibrahima Boubacar Keita gonnoɗo hoorejo leydi rewi hen ko nanggugol oɗon tawa kadi ko biyeteɗo général tawa ko nanggugol biyeteɗo général Moussa Diawara on kañum wonno mawɗo service de diɓe ñokkintoɓe woni service de renseignement mo leydi Mali saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita e oɗo saaha joni kadi teeɓa ko biyeteɗo Abdoul Niang kanko Abdoul Niang noon ko jayndi yanke o teeɓama e oɗo saaha joni tawe kasoji kanko ne juuɗe makko ne tuuma tigui ene moddi ko fati e nde ɗon majjere walla ngoɗon wargo oɗon tawa ko oɗon jayndi yanke biyetenoɗo oɗon jayndi yanke tawa kadi ko jayndi yanke majjuɗo kay gila majjuɗo jayndi yanke majjuɗo gila 2016 biyeteɗo Birama Touré ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni toɓoji kewɗi ndiyam camino e nder Bamako ha tengti e nokku to wiyete Senum e nder Bamako e nder yontere mayde nde galleji kewɗi noon hollirama tigui nanni noon ndiyam hano ha ɓurti kerol no fewi ɗina galleji noon teskama tigui yoga e koɗanɗe ha tengti ɗon e galleji taw ko koɗanɗe ɓakke mbawino koɗanɗe kewɗe mbawino derguitade hen kewɗe hen kadi jadino e wama ha tengti noon e galleji ɓeɗon wiyeteɓe famille Koulibaly e oɗo saaha joni noon guila ndiyana hay sinno kay hollirama ɗiɗon toɓoji e ɗiɗon jayaji kay waɗani hay goto basɗo hen fittani mum waɗani gañiɓe kono hewɓe kam mbaali jamma cofele kalumbama e oɗo saaha joni noon kamɓe tawteɓe nder ɗin nokkuji ha tengti e famille Koulibaly en ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde wawa tigui wattude mabɓe hakkillaji fabadeɓe kay ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen Alassane Dramane Ouattara ko gardiɗo leydi Côte d'Ivoire kadi e nder o waɗi discours makko discours à la nation on discours noon koko fati kay e mandita mawnide manditare wattore capanɗe jeego ɓiwe goo lawol ko manditare jeytare leydi Côte d'Ivoire e nder discours makko o noon ene holir tigui wonde e oɗo saaha joni omona ɓeydi jokkude wedde junggo makko kay faade ɓeɗon lundiyankoɓe e namdade ko wiyete réconciliation nationale woni beldital leƴƴi hakkude nder leydi he kala e wedde junggo makko kadi e wadde e kala saaha ko ɓeɗon lundiyankoɓe namditomo e kala saaha hollirama noon e nder discours makko o noon o holliri tigui o namdima réconciliation woni tigui yo yimɓe jallodira jafodira beldita ko ɗum ɓamtata leydi ndi o holliri e nder discours he kadi wonde e ɗaɓɓade e lundiyankoɓe hono Alassane hono oɗon biyeteɗo Laurent Gbagbo wollude e Henri Konan Bédié mbanno kay ɗaɓɓade kay yo woppita ɓen yoga e ɓen taw ko dumbaɓe e nder kasoji taw ko dumbiraɓe dawrugol nde goppitte e nder discours makko noon o holliri jeenayo taw ko teɓanoɓe e nder dillere wannode caggal suɓugoji bannoji sakkede hoorejo leydi taw ko suɓugoji bannude 2020 hen jeenayo goppitama ha laaɓi kay woni tigui goppitama ha laaɓi capanɗe jeegom e jeenayo woɓɓe noon goppitama yo patu galleji men kono ɓen noon ko liberté provisoire to leydi Burkina Faso paɗen CEDH woni cour européen des droits de l'homme catala ko catala droit de l'homme européen ko catala halfinaɓe ko fate haqqe innamade e nder dongle Europe ngal catal noon koko famodirno e laamu leydi Burkina Faso wonde kay eɓe gartira oɗon biteɗo François Compaoré baɗaɗo mandat d'arrêt François Compaoré noon ko mawnuma Blaise Compaoré men noɗo wonde hoorejo leydi ndi ti oɗo saaha joni noon tawateɗo to leydi France kanko François Compaoré ko bannoɗo mandat d'arrêt international ɓe noon ngal ɗon catal noon bitegal CEDH koko hawriro tigui en mbawa artirdemo e juuɗe justice mo leydi Burkina Faso e ñalawma aljuma hanki noon ngal ɗon catal e oɗo saaha joni ngal jattinima seeɗa ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni ɓe mbaɗi suspendi woni ɓe jowi ɓe dartiri ko fati miijo yidde artirdemo e nder leydi he ɓe kolliri noon oɗon ɗon dartingol noon ko provisoire tan ko sati ko haaɓe gayna haaɓe mbawa gaynude loskuji mabɓe
soɓe gayni loskuji mabɓe noon so tawi omo moti artirede nder leydi he maɓe gartirmo kanko François Compaoré noon enquête waɗirte makko mandat d'arrêt waɗira e makko kay ko tumede juuɗe makko moddude e wargo jaydiyanke baranoɗo guila 1998 taw kadi ko biyeteɗo Norbert Zongo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Tchad paɗen aseta hande o jeeɗiɗi aseta hande o jeeɗiɗi lewru jukoytaɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho catalla dendingal landaji lunde e yimɓe dawrugol lundiyankoɓe laamu e oɗo saaha joni laamu leydi Tchad taw ko catala bitengal wakkita tama ɓe juɓɓini tigui aseta hande o seppo mabɓe taw ko seppo jaam yamigo e ndera ñamenana lamorgo leydi guendi ndi ɓe juɓɓini seppo ngo noon yidde mabɓe kay e fandare mabɓe koko fati kay e nguɗol laamu taw ko laamu processus transition kay nde watte suspendi nde yewete ha laaɓa saabu koleri ɗum rewani lawol hay cetta kuntal ɗum ɗon yidde mabɓe kay oɗo saaha joni kono ɗum waɗete suspendi ɓe goɗon seppo noon seppo jaam yamima noon tawre wonde e yamirore laamu ngu hollirama seppo ngo noon ɓe ummori tigui koto nokku to wiyete rond point Hamama ɓe jawat tigui ha to wiyete palais du 15 janvier koto leydi Afrique du Sud paɗen Jacob Zuma ko menoɗo wonde hooreji leydi ndi tawateɗo oɗo saaha kala e nder kaso biteɗo escour tawa kadi o nanguirano kay ko salade notuyade noddago commission d' enquête halfinaɓe ko fati e rewidade pelle makko caggal tumeɗemo kanko Jacob Zuma noon tumaɗemo kay hutorede kay mbuñari kewɗi e bodjinde koppereje leydi ndi kewɗi talata guila noon o hollirama noon ko talata sappo lewru gonɗe no fonno darade yesso ɓeɗon kay taw ko pour yesso ñawoɓe ko ɗon noon hollirama guila aljuma hanki o mo tawe tigui e juuɗe docteur eɓe ko antirɗe nder hôpital uji kanko Jacob Zuma noon docteur eɓe makko koleri tigui oɗo saaha joni omo foti moftede e nder cuuɗi cafriɗi saabu kay o wona karɗo cellal no fewi kanko Jacob Zuma noon omo yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi woni 79 ans fiftinde on noon ko taƴanaɗo lebbi sappo joyi e kaso ɗina lebbi sappo joyi noon ko salade mo kay notuyade oɗon commission d' enquête halfinnonoɓe ko fate rewidade pele makko ko ɗum tigui o taƴirno lebbi sappo joyi omo lelo e kaso ko adi ko ñawore makko mawde nde ene ara kay ko fate tumedemo kay burtingol e dirkinde e hutorade mbuñari e nder leydi he koto leydi Afghanistan cakkitoɗen to leydi Afghanistan noon ɓeɗo taliba en woni tigui pelle seɓitiɓe joguitiɓe tawteɓe e nder leydi he ɓeydo ɓosde tan e oɗo saaha joni ene wayno ɓe kepti leydi ndi ha laaɓi hollirama tigui e nder waktuji nogas e nayyi tan ɓe mbawi heptude e capital uji ɗiɗi régional uji woni tigui nokkuji ɗiɗi payjuni no fewi e ñalawma hande o hollirama tigui ɓe kepti ko oɗo nokku ngoɗo wuuro witego Sebergan noon ko capital régional région biteɗo Zawzagan kono tawe tigui to enen tawe gon wuuro noon en tawe to Kerol hakkude mabɓe Sebed Kerol hakkude mabɓe e leydi witedi Turkmenistan musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on